Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, ba'da salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa sallallahu wa sallim ala Muhammad ibn Abdullah. Amma ba'd, ayyuhal ikhwa wal akhwat fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi salmini on, mi landike tan ala e mon gooto kala ko korende ɗon non. Haray hannde ko on e yeɗɗo fii mum ko fii banndiraaɓe men yahunooɓe Kowet. Haray sonja ko ɓe naɓi ton kon haa no ɓe hewtiri ka men non. Haray ko ɗum woni e yeddude ɗum hannde fii muɗum. Haray ɓen yahooɓe ton, debbo si gooto jaɓi wowlude ko honno o feƴƴiniri ton. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaren ko honno siɗɗo men woni ko yaari ton, ko honno o sonjiri ton, parce que kanko on o jaɓi yewtude. Yo woɓɓe wowlaali. O wi'i nde ɓe yaaruno ko ɓe naɓunooɓe ton taw gorko on ko fii ganndal o yahunoo. Ko ɗum ɓe yaarunoo ton. Ɓaawo hewtoy tawi wonaa non woniri fes. Jooni non o heɓi ton neɗɗo mo o gollana. On neɗɗo ko honno o fuɗɗori? Ko seegol mo taw passeport on. Nde ɗum feƴƴunoo, anndi si passeport ma seekama ko ɗum neɗɗo on fii ma woni muti, a woni esclave yiɗa ɗo. Kala ko ɓe waɗi ma alaa ko wultuɗa, alaa hay kuntum kayri kadi. Jooni non patron makko on waɗanoo mo, piyaynoo mo, ɓeyngu makko piyaynoo mo, ɓikkoy ko piyaynoo mo. Ɓe hebbaynoo mo ndiyan, ɓe soofaynoo e hoore makko. E patron makko kadi ƴettayno hoore makko nden, tappa ka maadi. O yaaɓirayno mo kadi paɗe makko ɗen. Ko ɗum waɗi jooni nii, haray hoore makko nden himo tuƴƴude. Kenen si naange yalti, o yi'ataa ko laaɓi, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ko nii banndiraawo men on sonjuri. Kono e bawgal Allah o sonjii ɗon haa tawi ko maa o yalta, o ɗaɓɓa faabo. Ko e 2 heures du matin jemma, o yalti, o ari ko traw, o ɗaɓɓi taxi. Kala kadi ko o yehi nokkuure police, ɓe saloo mo ƴettude few, ɓen na ɓe ƴettataa o ñooge. Yen anndu ko ɓe wiyata en ton ko ñooge, wona woɓɓe wiyata en nokkeeli goo ko bareeji, woɓɓe wiya en nokkeeli goo ko en Ebola e leɗnaare ɗen. Haray ko en anndu ko non o sonjori, Allah waɗi woɓɓe e nokkugol ton e police ɓen ƴetti mo, kono ɗon kadi wanno lebbi 5 kaso e tampere kadi. Jooni non e bawgal Allah o hewtiti ka me'en. E no hewtiri ka men non, haray mo faalaa ballal. Ballal ngal ko fii ko o ñawndoro, o wi'i Lagine nii nii mo Sénégal. Ko le 19 11 mois 2017 o hewti Sénégal. Haray non himo torii faabo yo o wallite. Haray non ko homɓe woni yeeso ɗum? Siɓɓe men no Belgique ɗo, hiɓe jogii, en waɗoya numéro maɓɓe, kala noddoowo, haray faamodira e maɓɓe. Hiɓe torii on jogiiɗo 1 euro maa 1 dollar, maa mo 1000 francs Guinée, maa mo 1000 francs CFA, haray ko Sénégal woni, haray hiɓe torii ballal, yen wallu siɗɗo men on, o heɓa ko o ñawndora. E siɓɓe men kadi ɓe lannaali arde ɓen, ɓe heɓa kamɓe kadi ko honno ɓe hewtirta ka men. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ndaaren ko honno siɓɓe men tampiri ton. Yo goɗɗo lorri ni bani Aadama, wi'uɗo ko julɗo, o piya ma, o waɗa ma e huunde. Ndaaren non ko seede faasiqankaaku ko ɓe woni kon, e no Qur'aana kadi wi'iri non. Ndaaren musidɓe julɓe, sadi ɓe bonna fii ma on, hara hay si a arti ko ma, a waata nafude hoore ma. Ndaare kono jooma daali e Qur'aana, ba'da a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim, bismillahir rahmaanir rahiim. Jooma daali e Qur'aana o wi'i, "Al-a'raabu ashaddu kufran wa nifaaq." O wi'i ko Arab ɓuri ko wiyetee kon sattude keefrankaaku e faasiqankaaku. Woɓɓe non no firira ton ɓen na ko yimɓe ɓen ko baadiya, maanaa ko dowri wi'a tigi tigi on ko Arabu tigi wi'a. Ndaare ko ɗum ɗo ko holli ko wonta faasiqankaaku maɓɓe on. E kadi, haa no aya ton, o wi'i kadi kamɓe kadi ɓuri wonde yimɓe ɓe anndaa keeri sariyaaji Allah. Ɓe anndaa few, ɗum kadi ko no woniri. Arabu to yiɓe fii wattaade conci maɓɓe daneeji, ɓe alaa ganndal few. Ɗum ko yo on anndu ɗum ɗon. Jikkuuji ɗin kadi moƴƴaa few. Moƴƴude jikku on, Allah haalino, o wi'i Muhammadu, o confirmi ɗon, "Innaka la ala khuluqin azim", wondema annde pellet, hiɗa jogii jikku mawɗo. Ko yo on anndu non, wonaa fii Nelaaɗo no jogii jikku mawɗo, awa heddiiɓe ɓen kadi ko non jikkuuji maɓɓe ɗi moƴƴiri. Jikkuuji maɓɓe heddiiɓe moƴƴaa few. Si a huwondirii maɓɓe, kala non ko wondirii ɗon kadi, a annday few. Ɓe heɓaa kadi ganndal few, ɗum ko en anndu ɗum ɗon. Haray musidɓe julɓe, wattanen haqqil. Ndaaren adol Islam kono hay naare wa'unoo taw goo goo on. Adol Islam ko kamɓe woni premier taw irugol ɓikkun mum ndeyun si ko jibinanooma, ɓaa kun waawataano golle saɗɗe wona worɓe ɓen, ko worɓe ɓen aynanoo dammi maɓɓe ɗin, ayna kadi gelooɗi maɓɓe ɗin. Ɓe alaano kadi hay huunde. Ko yimɓe tampunooɓe. E kadi laamuuji arnooɗi ɓaawo ɗoo fof hari haajanooka ɓe, haajaaka e naare few, e maɓɓe few nun. Fii honno non, ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ɓe piirayno hakkundeeji maɓɓe, ɓe waɗinta kadi ɗum adol Islam. Ko ɓaa Lislaamu ari e maɓɓe, waɗi si ɓe heɓi teddungal, ɓe teddini haala maɓɓe kan, ɓe teddini annabaajo men on, en fof en teddinii mo. Ɗum ko waɗi Qur'aana confirme, haray ko yo a teddin mo no binndi ɗin wiiri non, kono kamɓe wonɓe ɓaawo makko ɓen, jikkuuji ɗin haray ɗi moƴƴaa ko en anndu. Haray wattane haqqille yaawde ka leyɗe maɓɓe, haray kala ɗaɓɓoowo yo ɗaɓɓu ko ɗaɓɓiri wo, mais yo wattu haqqille yaawgo ka leyɗe naare. E tigi tigi on non kadi haray wattane haqqille, en tolni mo gooto kala e meɗen, yo eso kadi ndaara ko honno deeɓirta ka men, surtout non rewɓe ɓen. Yo banndiraaɓe men heƴu ka men. Yo ɓe heƴu ka men, yo ɓe heƴu ka men, yo ɓe heƴu ka men. No bindi confirmir non e Qur'an, wondema debbo selata ya yaltu, sina tawde hiɗa wondi e bandirawo ma, ma moodi bo ma, moodi heƴe ka men. E yi woɓɓe no arta tawa ɓe heɓino ko wiyete kon sida, woɓɓe ɓe hewta, ɓe ara ton, façon ñawuji ɗin fof hare ɓe wondi, en watana détail ji ɗin fof. Bandiraɓe men on sifani ken, buya maɓɓe no woni ara non, tawa pellet hiɓe waɗi ñawuji heewɗi. Hare no musidɓe julɓe tedduɓe, ndaren ko honno waten wadde siɗɗo men on, o tori ken haray ballal no jooma dade e Qur'ana non, o wi koyen wattude ha ibada, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. O wi ko lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Mana laatotako hiɗon gonɗini Allah, wonata dewal ha okkon kon ko yiɗɗon, honnon ko ɓe tori en kon hande. Mbukoy koy, mbuɗi e mbuɗi ko ɗum faaɗen hande. Hare musidɓe julɓe tedduɓe, wallen siɓɓe men ɓen, ɓe heɓa ko ɓe ñawdora. Woɓɓe kan no ton, ɓe wawa taw hewtude ka men. Hare non, ndaren ko honno ɓe artirta. Hare musidɓe julɓe tedduɓe, en torondiri goto kala e men yo heƴu ka mum. O wona ka makko, o yonino e ber kon ko Allah arsini mo. Ndare hay hadisi. Nelaɗo maaki, "Wa man yastaghni yughnihi Allah." Kala mon jendinorɗo, ber ko Allah arsiki mo kon, Allah waɗa mo galo. Ber wo ko jogiɗa cippi mbarku e ɗum, surtout rewɓe ɓen. Moodi heƴe ka men. Few. Hare ko ɗum ɗum mi wata ɓeytanden ɗon seeɗa, hare mi torki en yo Allah waɗu en faamayɓe, hettotoɓe, si ko yewta, si nani jaɓa kadi. Yo Allah arsuko en kadi nde waweten tabtude ka meɗen, hare en ɗaɓɓay arsike on ka me'en. Yiɗindiren. Mi torki Allah, kañum nawnuɓe ɓen yo Allah on sellinɓe. Selluɓe ɓen yo Allah ɓeydan ɓe cellal. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم جميعا، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.